أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسول الكريم سيد الأولين والآخرين. أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل مورسة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار، وأعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله. دندل آل سنة والجماعة. إن سنجل قدر الجواب. إن سلني آمد أمم سوء دوانغال دو دندل كالغن دو جيمة دمغل. Debo e gorko cuklele mawdo nade hen ko boye kesa fo salminama donama juraama nyaaganama Allah kadi majjere aduna e lahara jaafo don bandira chagal ne salminan bandira be endutima yewtere mere tafasir qur'an ngando en hen wadon dum kala aljuma kala yontere ustad me sidi rabbi awnillahi ta'ala jalla sanuhu inshallah dem gono yew tara wite jinneji yaani seneji wile dem gono taras gor walla macher wotar o fewte o do iblis lanatullah alayhim kudal woni mum o holno wurde bibbe adam balhay jinneji hol darne makko wa no yibe hebe nan iblis ko kudar iblis e ko bendi kono yoge yibe petet ngandi naga harande no habirta e men wonon wona womar tan face a face e mbar dum ninnam souvent kono har burde bonde har iblis ko fawjanir pitti di ganduda sa nange pitul ala yahje den har burde bonde ji har kaade mo jani nam ko be kan bada fuf e pie gobe e pie kelle be kulbina bada fuf dum don bonnatan adun neddo wada ko barka mo yani nam hon adun ma woni ko fos al nenu il akhra hi al janna c'est bon bur bonde adun ma moja ya je adun la kar ma bon on la kar dirte sa do dirte sago men no adun men moja kan la kar men moja wol hal dum dino arriyo din l'islam fra dino kisal sa won o kisa adun he ngura ngur no mojam ya la kar kar ja al janna allah bo wiida ni enen kono oro iblis e belade non takke e neddo ko den barata neddo numéro 1 ko belade iblis wal numéro iblis e rewen belade wol haal sabu kango o pitti makko di o tuforto ko geddidi belade neddo e majjere de geddidi o buro firlirde neddo sonen neddo majjere e belade neddo won neddo heewi ko hada ko tawni yiddum fami do won warngo kadda huta yidi biya no watan sawali non o nyuddi matun donge don gonno e halde pitti makko en kewi noddo luuji jondi seeda walla les ko fewte de do matiere yondi jokke seeda ho sawi be hebe ne pam iblis lekete ko e darantan woni hanuman den den ama tijje en rawani wala ko wayi non en dal non qur'an wala hadith wala ko de asar e ko wayi non andi bi yibe be iblis ko ni gollirto on sas ne do fami dum sipiren kam ne fodde ba dum ko ngar wat fomna dem ko fomna dum seeda buro fomna mo ron nyuddi ma tan ar sikare feeta feewani wal hal kam ko dum yidi don nyuddi ned sabu yeteram be nuddo nan binu kanko o yiɗa ɓiɓɓe adama hay goto kono heefer mbaɗa kon welimo par ce que ɗum ɗumen jeyga yaani donc kanko saago mokko yimɓe fof gona e majjere nde ganda e belaɗe ɗe ganda cikka ala baasi woni hen taw baasi ɓolo kanko mo andi saabu allam ɗo fin kara khayr fo khayr in kana sarru fo sarru gandi o halaɓa cerra saadi lakar gadɗa moƴƴere moƴƴere woni toon nde ala gasde aljanna noon saadi bone nde bone tan woni toon bone ala gasde nan toon allahma ko fofti on bangue inchallah ganden kala haalteɗo hen ene tan fadi allahmɗo tag gayni
o gayni kanko o rutta koye konngol kanko Sadi lakara ko moƴƴi seeɗi gona ɓim moƴƴi sadi gona ɓi galil sadi gona ɓi n'importe quel neɗɗo tan gadɗa kono moƴƴi hawre sare wayma aljanna ɗo yaha an dañata jaam Sadi bonande n' importe quel niveau mo joguiɗa hay sinno ka ɓi galo ka ɓi gandu ka ɓi lamɗo ka ɓi n'importe quel neɗɗo ɗo e aduna he tan gadɗa ko bone wemo sasama nana jannama haydara ala hen haydara ala hen to banggue jomiraɗo yaani ɗum noon ne hani ina himmiri ɓaade fay tan koye men jaam o ko enen ƴeewata jaamu ɗon koye men yanata ina hani dar obilis gollata en ko saabu kanko ko keɓɗo carte makko yaani timmude ko jeyga tan o fayi kanko moon ɗaminaka aljanna wala e compte makko kanko obilis ɗum noon janko mo yaadi o yiɗi tan komo yaadi welatamo tan komo yaadi kanko donc ɓiɓɓe adama foti wattude hakkillaji ko oɗo sahaba radiallahu anhu yo wele allah wone makko yaani Huzayfat ibn al-Yaman kanko hokki haqqille moƴƴi omo jeeyata Huzayfat ibn al-Yaman o meeɗi ganduɗa hoore ma haalde sahabaɓen namno aljanna en e nam urul ayni en e namno tamaroje ga en namno hankkadi gueɗe moƴƴe belɗe ɗe kono kanko Huzayfat ibn al-Yaman o namto nelo gueɗe bonɗe ɗe pour rento ɗum yewena moƴƴi ko wani noon sa andi ko weeli ko aɗa wawi gollude wonde gollude gueɗe moƴƴi ni nan ko mbawɗa kono sa anda danger gonɗo ko haɗa ko aɗa wawi yortade hen par sikkata ala bas ayi Huzayfat ibn al-Yaman o wi kanko mo namno nelaɗo gueɗe bonɗe ɗiɗo hani accude ɗe mbeten rento wawa hisde ayi kanko ko ni o yaari ɗum jungan yani janggin Huzayfat ibn al-Yaman yani Huzayfat jafoɗon waɗi Huzayfata waɗi Huzayfata eɓe nandi Huzayfata nan toon Huzayfata nan toon Huzayfata ya nara Huzayfata alif paamiro inchallah oɗo Huzayfat ibn al-Yaman ko neɗɗo sahibu sihri kanko woni joom sikkireji kalnoɗo nafigueji ɗum puta ko way noon ko kanko wi noon kanko yimɓe namno gueɗe moƴƴereji kanko namno bonandeji holɗum pour rento won noon bonande wootere ɗo wawi wadde ɗum mabba moƴƴi ma foof saabu sirku billay sa rewi allah gan duuɓino pooti fof sa sirki lawol gotol golle foof mbajoto mbajoto donc ne himmiri iblis e weññe haala makko haale pitti makko woode ko anda no foti ko hewde famɗude ɓuuri moƴƴundi en réalité ko yimɓe binda ɗum kala ko nani binda ɗum goto fof winda moof jiyo binde winda moftes france windira walla anglais walla arab an ɗuɗo pittol makko jogo kalana ɓesguma kalana poɗɗa haaldude fof paamede ko iblis jeeyiɗe gueɗe kam fentiɗe ɗo gueɗe ha ganden ko fenti ko kanko iblis wona mero fentiri ɗum wona mere de hay sinno enen jii ɗum ala no waye guite men kono kanko omo andi ɗum ɗo koko nawa neɗɗo jannam oɗon gandi bida ɗi fentiɗi nde wiyama bida way kono feetere ni peetel togosel wiye fuɗɗot tan ina ɓeydo ha feetere suma leydi way sumde wuuro peetel adorto bida fuɗɗoto tosanne tokosere ina wifene mawna ne wifene ma ha duppa hunde foof yeweno moƴƴi yeweno moƴƴi sen ƴebbidaji kewi nanɗo golle ko wayno gueɗe nanɗo henne sen cewti en tooñi kono fuɗɗoto wayno ndemal en tan gueɗe bayi noon ha wonti joni ndewal allah woni toon ayi oɗon gandi no gandirmini haade wiyama hoto cowten sen cewti wonto tooñanga yaani kala jiiɗaɗo hen ganduɗa hoorema bida ko sosoade famarde arde pamaril ina wufe tan ne huɓɓa ha wonta gadi yoola ton tonuji tonuji mem nam ɗum iblis ko noon sosirta ɓuuri de gueɗe foof sirku billa e bida wonoon sirku haɓata koye tawhid mabba diine bida haɓata koye sunna mabba diine ɗiɗiɗi mbiyete muuɓi gaaji kalkuji ɗiɗi yaani wol haal ɗiɗon gona gofol ngol tan woni ɗon bal ko bonɗude diine woni ɗon ɗum yiɗiri ɗum kanko aɗa diine boni hen kadi majjere tan wonata ɗon hankkadi o waɗa yimɓe hen ko wela o waɗa yimɓe ko wela so majjere so diine natiye tan kanko hankkadi waɗa yimɓe monopole total kanko iblis ko ɗum soyi tan sirku billay e bida kanko sosi ɗe gueɗe ɗiɗi foof o adiri sosde foof wiide wiyete bida aɗum koye inde ko wiyete circule dabib kanko iblis o sosiri ganduɗa hoorema circue billa e bidaji koye inde bidaji koye inde yaani nam o sosi ɗum koye inde c'est à dire kalton iblis oɗo aya mo ganduɗa hoorema allahm ɗo wino o wi ɗum kanko iblis sur israwol mira toujours
husbilen saydan rajul la in akhartani sadari sa boyni kama warani akar won nemnu yani ila yawmil qiyam rahanyan zaranga la ahtani kan mami onde sadama fojandi yani zuriyatu gengul mako illa qalil sona sada e mabben kan wawna dum yalla wotede be bawna rabbul alamin ko oro ay ngoden firda ahtani kanna mami onbe nani iblis wi ma on en sadir ma on bibbe adama daiman dum ngoden facir inshallah holno onirta hol pitto tuufuta ho haa onya neddo inshallah en pudi men huunde eden jokki inshallah taala e beulay taala jallasan ngi iblis o wontan koy hare o lelnay en kalino aljuma bin do mbiden baba adam alayhi salam ko kango fuutum gawlal hurur on naate aljanna gonno mbiden hedde silanken ko way non o wonani adam kido lekki ko lekki chaasala maayata kadi keɓa laamu gasara oɗon gandi on sa baba adam en ganda tappale ne goyde ko yimɓe nunɗum ngala tiriyande andaka alaamu wonde aduna sona kamtane hawwa ko nunɗal makko yaani waɗi muɗo yobbaade kanko adamu nde iblis wondi ne woni gorko mawɗo ene wayi gemineji ne wayino comportement pewɗo annon ko saayi saayi adamu alayhi salam sikki ko laaɓar rewdu en même temps kadi o andano kanko adamu neɗɗo ne hunde tagore kam suusa allah ha wonda fenani nde iblis wondu sikki ko gonga o natiri ɗum ñamde ki pour hebde oɗo niveau holo niveau o o wasa mayde hein o heɓa laamu kadi o ala e kattudi waɗi mo yobbale wona kono mbinde iblis jo gawlo hurur yani konngol funti nam ɗum hakkunde adam alayhi salam e iblis gila nde no fuɗɗi wadde yimɓe trompe gofol fuɗɗi koye funti fenande o woppani joni kalden holno fuɗɗiri ganduɗa hoto ko wite inɗe bidaji oɗon gandi sunnane haydi ganduɗa hoto inde wiyetede abdoul fo walla abdoulah abdoul taw joni abdoulah walla abdoul malik walla abdourahman walla abdoul asis walla abdoul samad eko wayi noon wiyama inde kaldodude abdou ko ɓuuri yiɗe ya jofti ɗum e indal korsa tun imma ɗum acca hen inde wotere wi abdoul moudalabi on goto accita hen heddi fo ene compte circu dabib noon kala mbiɗo abdoul hammad abdoul yaro abdoul moussa ɗum ɗon to nder bangue sunna ene sali ɗum ko inde circu wonata ɗon ko saabi ɗum iblis sosi nde ɗo inde ko toon pa inchallah nde o fi adama nduɗo sawru yalti aljanna o woppani adama alayhi salam kala iblis la attani kanna mami fewjanɓe yani mami oñɓe o serani adama alayhi salam ne garti ga sur terre omo jokkiɓe wanno mbiɗen kanko gaño o yittata o wone tutaɓe kadi bonande soɓe goniɗo hen ɗo gonirta e bonande ha ɓiɓɓemaɓe gara nangga e bonande he jaa jannam ha yaañi o fuɗɗo hare adama alayhi salam fo ganduɗa hoorema ko banggue hadis an ibnu abbas yani kanko haali ka haala ibnu abbas o wi gaala kanko ibnu abbas lamata gasa ha adama nden adama jaahu ɗon jotodira yummen hawwa yani hamalat yani hawwa sowi sowande makko premier pamirten hoto gandi baba adama wiyama wurɓe e ma e hoto dañi ɓiɓɓe sedir deedi nogas deedi nogas hawa e adama dañi ɗumen sur terre kala hen reedu waɗi peere ɓe dañi capanɗe nayyi ɓiɗɗo yaani ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko wol haal won hen noon ko wurani wol haal kono ko jibin tan e kama awrada ulama nam babar dañi ɓiɓɓe capanɗe nayo ɓe mana deedi nogas reedu fo ɗiɗo hoto ɓiɓɓe capanɗe nayo nam joni noon nde o sowi sonde premier kala iblis la attani kanna mami fewjanɓe o liɓi adama leydi he hono woppani ɗum nden adama yani yumen hawa sowima
reedu premier kaal hen ko sosowaade inɗe karamuɗe wol haal e bida e sirku to fuɗɓiri ɗum nam o wi falama hamalat nden yumɓe nahowa sowima fa atahuma iblis iblis ara e mabɓe oɗon gandi galɗo kam guilay hawwa muɗu ɓiɗɗu mu afo jojun jaltiɓe aljanna walla ganduɗa hoorema ɓiɓɓe muɗu afo ɗo e sur terre aɗa woni wel wiyaɓe jibinama ɗo aljanna to ɓeeɗo gadi jibineɗo leydi o kalten inchallah ene waɗi haala ha heewi jewdedata ha heewi ko leydi tan oɗo ɓiɗɗo jibinaɗo ɗo e sur terre puɗiɗo jibinede o ma nam on ndur reedu o fo ata huma iblis ebli ara adama e hawwa yumen hawwa ne sowi eɓe gonde kulor reedu saabu hankkadi hawwa ɗo gandi ko 50 métre jogino baba adam 60 métre baba adam alayhi salam ko 60 métre ko aji waf becce ɗe kadi ma gon 3 métre e demi jajeni towin makko ko 60 métre yumma hawwa 50 métre non aɗan ɗon so sowima joni reedu mawni bon ene hulɓini seeɗa wol haal eɓe gonde fayre kulol reedu ndu yaani non faɗalde iblis ara mabɓe wiɓe a inni no min de sahibu kuma allazina komin gonnoɗo e moɗon akaraja kuma janto mila janna aljanna to oɗon gandimi kay min o suuɗa keɓe yaani omin gondiɗo moɗon itnoɗon aljanna ha nde miɗɗo o sallah jaaɓi en ceerta en o wiɓala tuuɗi ani oɗon ɗowtomi ɗo e sur terre ko mbimi fo mbaɗon awo walla ajala lannalahu ma waɗan ɓinguel gonguel nder reedu ngel ɗarnay ibil gallaɗi ngueloɓ non fa yakru ngel yaltira min mbaɗɗo koye reedu ma an hawwa faya suɓɗo huwo fuso reedu ma yaani wol haal maaya owola aji alannal wala aji wala af alanna wala af alanna yaani mami ganduɗa hoorema waɗmi waɗa sappi cappoje kewɗe c' est à dire ko yiɗi haalandeɓe ko sono mbaɗani ɗum mami wahlu cuklenir reedu ma to waɗa gallaji gueloɓe mbaɗba gallaji fuccita reedu ma an hawwa fa tamuta maaya nam nande wala af alanna wala af alanna mami golle ɗum mi golluma sap cappoje kewɗe yaani o kawito huma o hulɓiniɓe o wiɓe sono mbaɗani ko mbimi ko hol ɗum sammiyahu abdal haris on nani ɗo jiɗɗen faade o hulɓini hawwa o hulɓini baaba adama o wiɓe so tawi tan ganduɗa hoore mum ɗoftaki ko jogorimi haali ɗo ko ma waɗ ɓinguel ngel gallaɗi gueloba on ganda won reedu komi wahla ɗum anani de au lieu jibinir ko jibini reedu to ala mi waɗa ɗum gallaɗi guelo fuccita reedu ma fa tamuta maaya adam keɗɗoɗa an goto nam ɓe mbima o jiɗɗa o wi son jibiningel mbiyengel abdoul haris keɗe no moƴi maccuɗo remuru abdoul haris woni maccuɗo remuru en mbino joni ɗum no jeeya sirko dabib wiide abdoul kaari en abdoul diofnayi neɗɗo wol haal hoɗo ɗum ƴetta o wi gandanɗa hoorema innirengel abdoul haris maccuɗo guesa walla maccuɗo remuru son mbaɗani ɗum tan la af alanna la af alanna ma wonni waɗo en ni mi fuccito reedu mana hawwa baba adama hawwa giski mbi hay sono fuccito reedu hawwa min mbaɗani ɓe cali anan de ɓe cali fa abaya ɓe cali an yuɗe huma neɗɗo so iblis fa haraja mayi tan ndur reedu jibina yaani kon gare kon maayi nduɗo reedu jibina hawwa alayhi assalam anani jibini ngel ɗo nduɗo reedu iblis sappino ndu cukalon ko gari ne maayi ɗiɗon foof o summa hamalat o ƴetti reedu wondi tan ko hawwa kala iblis no sosiri inɗe gandanɗa hoorema fulɓe ne kewi yal danduɗen ɗe mbaɗaka barke gandita laaɓa cerra nam o wi fo ata huma o ara mabɓe kadi fa zakkarala huma o jantaniɓe fadaraka ha yaani heptiɓe kadi gan hubbul waladi hankadi yiɗi ɓikkon yaani ɓe mbati ene de yota jogori dañde donowo ɓe mbi o wi kadi mbi abdoul haris sasone ɗum ngel wuurata nam ɓe mbi ɓe mbiyay anani fa sammahu abdoul haris mbiyagel abdoul haris walla ngel maayi kadi ngel to mayiri ni
be cari kadi kanko wimmo ne hawa baba adama diski anande kon kadi jalti ngari ne may jalti ngari ne may nam o wi be ko bibi ko ran sono an adam an gengul ko jok sallo jabi be cikar kanko wari kon kon jarbo wondo yani o ji jono be bedre 3e kanko adam alayhi salam wa hawa alayhi ma salam be yitire won 3e anande iblis aray mabbe fo samiu abdul haris fa zalim qawlu la ta jala husraka fima atahuma nam dum do won allah fili baba adam seeda to bangul do jabi hangri jidi cuklon adam ay wabbe de biyan non tan horo don kare ngor kor ngara kare kon maaya eli gosan ona bon inrem abdul haris be jibir ngol do bi abdul haris wiyamuli won wete gabil الله أعلم بي كانغو ويته غابيل تو ندر نعم بي عبد الحارث يكون كون غوري اها مون نغو حال ابليس سوسير بونان اورن غن انتن كوي من فول بي ياني سنه يوي نو جون دو ويته يرت كو ادم بي دو يرت بو وور دبو ياني يرت وورتا بي بي كو واي نون ان هي تا نار بي غارتان بي بي مو غوبو جيل ان بي مو وورتا يل ان هاي غور هيدا ان بي بانا غوبار ان ها on paami tan yaadi wala hoccere en wala ngandula hoore ma gañado en on ngani he wurde ko ene he wurde debbo yara tasko de mo meden de so neddo heewi yidi jibinu maabe gar keto indi tan fuyde bingel gel he wurde paame ko sunu iblis nani dum no numero 1 2 10 de o habbe baba al salam yadi al janna o hokkum ko de do inde ha fela hen on ji abdul haris do war sunna wi masawi abdul malik wala abdul rahman wala abdul wahab wala abdul samad ko way non korsa inde allah he hono inde allah tan enigma tan faade neddo famin je ko surku dabib dum do wono pitol makko dir je pitti makko kam iblis la tullah alayhi dew fi adam al janna kado filu do hen pour inde depart numero 1 o do inde abdul haris yani ha adam fala hen surku mabbe yani wono je pitti iblis neɗo inde de kalten joni taw neɗɗo haal irima ko neɗɗon maayre ɓiɓɓe paame interdit kadi paamon sa indi ɗum neɗɗo ka ñawoy teeɗo ko par ce que sunno iblis gurtinɗa inchallah so neɗɗo ngaɗa hoɗo yere indiram inde tan ndo foti so wuuri sasu maayi sawa taw bakkare ɓaka hen kala neɗɗo indir debbo yeret fuɗɗi indude soside yaani ɓinguel ngel wuuri kala ngel nodda rorote bakkat en même temps kada ñawroyti ɗum par ce que sunno iblis inchallah paamiron noon nam ɗum ko piti iblis wonno ha eɗen dewidi pitti makko paamen ɗe inɗe gari koye inɗe yaani iblis fenti nam inchallah gono ko détail cabi iblis fiyata yimɓeɓe paame ɗu sawru noon ɗo lili ɗo ha daranga daro kala innir debbo yere debbo mo jibinta yaani jibinowone mayre jaafo ɗon kala innirɗa garɗa cosanɗamo inde ko wayno hoccere en wuurata en goppa ngel en gueɗe bayɗe noon oɗon gani heewi fulɓe yaani ene heewi ɗum wuura wiyete ko inɗe paññaaɗe paame ko sosode iblis ɗum koye pitti makko numéro 2 caggal ɗe fi adama alayhi salam to aljanna ko ɗo adi hokkude adama probléme ɗo e sur terre num joni noon eɗen paye aay ɓuural ganduɗa hoore ma allah lam ɗo ne haala suratu ɗaha owatakasu min dunillahi alihatan allah fuɗɗi felde windere nde yaani omi jaggi gaga allah allaji c'est dire sanamuji yakunu lahum izzan hadi latanoɓe teddugal ɗo henne aduna he ɓe tedda ɗo kara kadi men ɗum ɓe cikkata allah wi kalla ala abadan owi so yakfuruna ɓe rewoɓe ko won allah ne payi yeddude bi ibadati himi de mabɓe koɓe dewanno ko o yakununa alayhim diddan wonta mbenji so dirɓe jakono teddugal wonta haare dugo oɗon gandi neɗɗo so majjiniimo ɗo henne mbiɗen neɗɗo so portiɗo plainte goto ardim kayit gotol ɗo tan sur terre nayimo police kala ɗo joɗɗa hay son beldeti safoɗum artata ma metteɗe haaɓede hay sokon bandiraɓe on gowonta welde aduna muk ha mbasa siftor ɗum tasanta bon ala ko haali noon neɗɗo waɗa pittol walla iblis
nan on hen o ron cika o dewal Allah ha na on jannam nido bidaaje sirkuuji kallu dur faade e bida woni ko noddi be majjere na sallallahu alaihi wasallam noddi be majjere ar jogi bakatuuji hono rewbe mabbe no puti fuf nam alawi ala sayakuru fa yidud yani o o yakuna alaihim diddan wonde benji ko be cikkanno ganal hore ma beldal wonta laakara ko wonta ganje hareji dukoji o fawde alam tarabata yani an muhammad anan min allah arsalna sayadin bil achira seyde neji di alal kafirin jay yiddu allah be ta'uzuhu azan yani nyikla be choftina be azan kala choftin gol yani hamara bonand onji neddo mo fewade wi'i uz billahi min shaytan rajim hein wanda ka dini wala biyo ko dini ngi wakki bidana welni hein shaytan wayta mako ko chakani tan fas al dal dal sa dal dama gagnama non afayata to muji woni bida hay huuri buran dum wonde bonande e shirku wonon ton tan o leli taw iblis ko famde mo ganu da horma bida e shirku hein woni hoore bonandeji bida e shirku dum dum majjinta diine en kalen kalti ko saben kalen kalt en kalen kalt parce que dum woni tanamen do hen numero tanamen do hen wona julde wona hoore raskal ala dum woni anda ko fimde fibaade e ko wona gonga ne woni harande jangul do lawul maleda mo desanda malama desanda mo malama hein sa maye ngul do lawul tinima winde ni hen ina ngenya ha feewi ina weli hedaade ha may kon eska ko gonga Allah wifu man yamsi ala zarfin khairan yalak dum ko ay qur'an sura zilzilat sa golli ko moji ko antan dey fa man yalu ala zarfin sarran yara sa golli goni antan dey yumma jiya ba ma jiya be jiya su ya ma ganda horma lawul tijen eri sa nangi dum wadna chabal jibil gurul chabal jib dewul be kay ngondi ngumani qur'an ni ya bandara be no moji dum do pent iblis ibilis sen tin do la firtu ta ko jewe no moji kul bidatin dalal kul dalal fin nar ho wiya dalal wirum dalal kaju dum majina dine sabu jewe do jol law ti jay be biyan ma wona sunu na faril ana non biya hein jewe wona sunu faril so neddo jagga no kabata e um pour dum wona sunu faril kay sadir wona dine tandar wona yamiro Allah wona yamiro nelal won don wona kon est ce que be pibi hen dum wona sun wona faril sa jaggan dum a wawata mabbe ha dun firto be ganyete be kutete be ngitata habbe mabbe nyaama be kadi droit ma fofto be ngoni kambe jaggubi dum be yew kona sun wona faril jari dum ko ha ganda bidan way bonde no gollirta bi adama no bonnirta dum sada hala sun e faril takata be faade ma sababu de ko wona sun wona faril be jaggi dum ebe tay dum abadan abadan ko sawur iblis ko dum do non sarawa ma joni wona sunna fare wati rew reda Allah dino majjat dum sabi bis molti be ton o ndi Allah do wima be jeddu ganunda hore ma dewal mabbe e mabbe nam nam ko ngi do haldu do hen inshallah Allah mri ganan takazu min dunillahi alihatan be jaggi ganunda hore wona Allah be dewa dum nam min jage wona la min dawdum muya hen ko premier numero 1 do disco sanam rewede ido jewta ha heewi wiyam bi adam ganuda hore ma gabil ndew dogi hein silanka o fay faris o yadi jom sudu makko o mo yewa ton kango futton rewde jeyeng ibil fubudi mo ton jeyengul hein hokki mo cioru mo don wuto pour mo yewa libil are mako wi mo ganda hore ma sayi habila ganyi mama andi bano kuraji yani to tabe kamno to kango habila gabi bange dewgal e on sa odon gandi bon yibe kewan sedeji hol hol sedeji man sedeji galano no fi ko baba arama tan bibi mum be jogino on sax Allah do serdita gonga e fenaade so be lourdi be bada wete qurban woni pa hunde mo be mabbe kuraaji
neblurde dewgal qabila e habila gor fo adam ali salam be chansanno on wete ko pudorda an haw ina haramema harsta dum dista godon chaldir funebbe darte qabila e habil dewgal qabila wi kanum sansana ga funere mudum wono wiama habil funere mudum yani kan buri yod funere wol qabil dum ne heewi halani ko defte yani heewi ko lertan ha ganden ko premier sanam fuddi wiyam koy jangar bangi faris nam nde habila gabil mbadi dum biden habila herno koy jawdu gayna gabila herno koy remur kam wi abdul haris neno salim adam ali salam wi be joni ene jogi sede nyen ngadda hurama habil ad huram gabil ad huram pawyon do on sa jangir iwo do asaman ko jayinga rane wona gedo jayinga way tan nangi ni ko a prepare quoi so ari kala gondo e gonga ko fawi don ko jayinge naw dum wala nyaama dum ko hiddido ko wi'e ene ber depuis may bubdam dum woni depuis may bubdam ko do jetta a depuis may bubdam c'est à dire jayinge nawi ngel o do ko jayinge ko kala jayinge nya dum woni gongo wal hal ko acca don ko an jode fenane ya de wirkar jurima fenane depuis may bubdam ni ardat nam jona dem badum kam be do didu ko qabila bi de woni chalir sa suru funer mo ko on hede erreur yani kango nawno gawr parce que ko ndemri habila rewno ko ndamiri fawi jawdi be jodi par jeng iu do bir jeng horane ar jeti jawdi habila di wop don han gawr qabila di be bim an jeun an depuis may bubdo dimana an sanama sedr hurama ya hay donc ko an toy sabut en mette woni hala kew ko yeru kango yani qabil arandi bonande aratan yani qabil ko neddo sokot seda yani on bonni tro o taken baba adam gede kew parce que adam ko an wadi dum an jingimi ko parce que an doni yani habil mbetere jayngas ari nyaama ngel mum ko an wadi mini o lawi adan bi bondoro wer ni tan mer jibina tan da jibinta yani la besu mu yani o lawri adama e horum mem kadi law gol kan wogo ne nyaado ko o wi an baba ko an wadi mini parce que an doni hein habil yo ganyim on ko miyi ko o wi mami ware halaka gasa wara ju halaka ko dirabe mami ware sito dum ba de war ngo ganda da ware ma hein qabila e habila finalement wore mi ratan tout court adam ali salam wi mu hore mbareb ta haw besna o nani dum woni galle mo hangado wala mo daga mo o horti on dejo dogde deb mako jem wala o bangi o suudi tan dogi o fay faris kalsen ko sanam arde mako bangi jey reere jeyenge Iblis tawi mu faari o muton o yewa fetti tani muton chorumbal hen musik yalti a meme to hubudimo jeyenge wi mu ngedo jeyenge sayi ngaranda hoore ma mi o ganyi mama tan ko mo rewa jeyenge les jeyenge ne wowi mu ay yetigel mako an sari ke jeyenge tan kala bada hura ngundu an ganyoro eh Allah wal ni bibi o sosede muton rewde jeyenge inshallah eden parti kadi no sosiru sanamuji dum kadi sawru ngaranda Iblis tappi dum ngaranda hoore ma Qabil jange rewama gilanden ha aru yi ngananda haro zamanu andi sallam yaani yewatan o bonen way yaani on ngandi irak en ko ubudun niran rewama jayle be ngandi tigi ha buy pate nange ne ko way non nam wiyama gilay ngananda haro ma Qabil du fudito rewet ciorumal kadi musik yalti ko hen hordu yalti ko hen dum do ngone hal chabbi Iblis la attani kanna ndare dido chabbi bondi on nani gilal ngananda haro ma zamanu Nuh alayhi salam yaani adu salam ha adu jamaa andir salam kala dewdo ge jeyenge fay hor yibe pay inshallah yalon bal nam ngondo biden koy la attani kan mami onbe yewena moji bandara ngondo koy hal kebben moji ko njurmu den koy men per Allah ne walla en dare ngondo den koy men moji ko dum do fo Allah dare ne Quran e andu men ko jette e benu ko asar ngannen ha handolel nan pitidi kala yim pinir o ga bangi to wincitaj
Iblis en tan woni ngande do laaba ciar bandiraabe dum do hen ko bange jangere wede o do gabil kango fuddi warde hore kedenu muy o wari minni ko wona kango fuddi tonje wara kango fuddi salare kongol jinnaado makko kango gabil sabu adam alayhi salam yaadi koy habil kango fuddi tonje wara kango fuddi warde hore yaani kango fuddi gat tonje wara kango fuddi ngano hore ma rewde jeygol fuddi faris koy misir yalti koy makko do la reguro ngannda hore ma rabbana arina allazeen huwa dallana min al-insi wal jinni sura hamim mon tawto jango jeyge wuli jaw jaw tigi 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 ha goor fo tampi laakara yimbe wonbe jangbe en namno jomo hollumin be ndido a dallana majin min al-jinni wal insi majin min hen goto ko jinni goddo ko neddo wal hal jinni o iblis neddo ko gabil yewe ko sose aduna kam sose war hore sose rewde jeyngol sose ha jaade jinnaabe sose yaani ganduda hore ma an indi kadi sirgu sosa koye makko ene wayno ɓiɗɗo tana kam diwata gabil diwata gabil jareno moƴƴi dareno moƴƴi ko waɗi noon won aliye iblis ko rewi welemma makko en mbi iblis fiyata denɗo koye welemma mum nde wiya yo woppu oɗo debbo daganaki kanko wii ono yiɗi ko yiɗi ko ɗum waɗata ayi hawa dareno moƴƴi mbin iblis rewde ɗo koye gilli mum iblis ñoƴƴi mo e gilli he o firtitari baba adama o resi mo daganaki mo kadi mem on jeeyi ko picci iblis kalten artani kanna o kam heeɓi ɗum ɗo hen ha ɗiɗɗe dame fo jalti koye muɗum wol haal nam inchallah gonɗen koyla artani kanna min fewjanɓe yanimi oñaɓe nam to banggue sanam tan sanam so ndi gandanɗa hoorema suratu nuhu alayhi salam simo rewi suratu nuhu min tawton allahji ndi kala koɗi joyi allahji joyi walla ko wayi noon oɗo gandi nuhu alayhi salam caggal baba adama kanko woni nelaɗo sur terre ittoyde ko wiyete sanam ittoyde ko wiyete sanam joni natan holno sanam ardi sanam ko rewte leɗɗe yaani walla hayre ɗum ɗo nde ari nde ari ko ɓiɓɓe baba adam ɓe ɓiɓɓe baba adam woni wiɓe ko ɓiɓɓe ɓiɓɓe makko ina waɗi haala seeɗa ko lerte holɓen ɓiɓɓe ɓe jangtama gan suratu annabi nuhu alayhi salam nde o waji poplo makko kanko yaani nuhu ɓe jaabimo kamɓe yimɓe bannoɓe tawi ko ɗiɗone nde ɓe ndewa ɗumen hol kanji wo ɓaaruɓe mbimo kanko nuhu eɓe kalda koyeɓe kamɓe heferɓe o nelno e mumen ɓe la tazaruno aali hata kum woto goppe sanamuji mon ɗiide wala tasaruno woto goppe waddan oɗo ko sanam wala suwan wona kadi oɗo o ko sanam wala yahus woto goppe o kadi ko sanam wa yauga o kadi ko sanam wa nasaran o kadi ko sanam ɗi joyi ɗiɗo gadi iblis sampanɗe yimɓe sur terre caggal nde mbiɗen jeyngue o hokki ɗaabila yo rew ɗum to wiyte fourche joni ɗiɗo sanamuji joyi ɗi ko haalaɗe ɗo henne wiyama ko ɓiɓɓe adama ɓe gonno wadda wo suwa wo ya usta wo ya uɓɓa wo nasaran ɗiɗo joyi annabi nuhu alayhi salam telliko yoɗi goppe en mbi allahm ɗo haali ɓurano wi gandanɗa hoorema wo takasu min dunila ali ha tan soto gandanɗa hoore maɗɗa ha aya capanɗe jeetati fuɗɗi wo takasu min dunillahi aali ha tan yakunulahum izzan ɓe jaggui ko wona alah ɓe dewa ɗum ha wonnaɓe teddugal wol haal inchallah ko sosode gandan o sanam kalaten to banggue leɗɗe rewede walla kaaƴe walla ƴiyal walla fewde tan ne sujjane wol haal nam
joni gana hoore ma ɗiɗo joyi ɓe mbi ko ɓiɓɓe baaba adama tout court ko wadda wonno afa makko wiyama kadi ko ɓurno yiwede yimɓe ɓiɓɓe adama jeeya oɗo wadda nden ɓe wadda yani mimana ruttima e joomum koreji ɗi fo gone woydam anne jiɗan woyrete ni yani ɓe goyimo no fewi wono sattudu kaltengol lo attani kanna ƴeewe peƴu liɗɗe gila dawa dawino way bonde yani nden ɓe goyi ha hunde juuti iblise wakti wakli ari wontini ko mbaade neɗɗo oɗo gandi ko sayi sayi molonaɗo moole kalɗo allah kam wiyami waɗmi waɗani ala o hori wadde yani o ara mabɓe noɓe goyrata ni o wiɓe ono no goyi bandu on fewide neɗɗo moƴo noon neɗɗo moƴo goram ka yo allah won ballo tan o wiɓe joni mbaɗen ni henne on ɗenƴima no fewi on kuli no fewi wima o waɗon noon tan oɗon jeewano yarina toon yiide mbaadi makko e fofof mbiya o wi joni mbaɗen tan goyno photo makko ni sen mbaɗi photo makko woɗon joƴƴinɗon e nokkuji moɗon saha foɗon jewtoro ɗum tan gustono mbaɗo ni gorom aɗa ɗo joni to mabɓe o ari ko wallude ɓe mbino heefere mbaɗata ko omo yiɗi ɗum kono yiɗa heefere ɓe wol haal o woni ko fewjude no sanam arde sur terre ɓe ɗiɓe transféré tawhid patay sanam kam ɗum woni muuyande makko no ɓeɗo joni o hesɓe majjum sikka taw ari walludeɓe pour kulol walla ha ɓe noɓe goyiɗ oɗo wadda ni min bisimillahi o sehniɓe leggal walla hayre ha fewi o waɗi mbaadi wadda o wi ko musidɗo mon nani joƴƴineɗa hen tan ɗu suuɗu walla ngal boowal saha fo son hangadine son jeewama garon jiyon ɗum kam ustan goɗon nani yallah won ballo eyyi mi yeehi o fokkiti sanan fuɗɗima yani kon nde nde ndewaka ɗum jagga tan comme no estatini photo ɓe mana ko wadda fuɗɗi o ko ɗoɓɓi baba adama afo sanan fuɗɗi darnede koye mbaadi waddan nam yeeha ɓooyi kadi ɓiɗo ɓeɗo goɗɗo hayeeha ɓooyi kadi soit sanki nayyi kadiɗi yani canki tan pour bete haala kane wasa judde no fewi bandiraɓe kala hen cankiɗo waɗa ɗum mbaadi honno wanno wadda ni haɗi goni joyyi ɗum noon ko baynu nuhu alayhi salam e adama alayhi salam onde hakko nuhu alayhi salam e baba adama waɗi yimɓe hedde jeetato goɗɗedi yani hakkude ganduɗa hoorema nuhu alayhi salam ibrahima waɗi alfu qarn ujunere yani siècle nam siècle ujunere yani walla siècle uji temedere nam nder ɓeɗo fof gani hangol wi photoji mumen jooɗima nan ɗon jooɗi wadda nan ɗon suwa nan ɗon ya usta nan ɗon o ya uɓa e nasara nan ɗon joni mbaɗa photo ji ko ɓiɓɓe adama no alayhi salam walla ɓiɓɓe ɓiɓɓe mabɓe no pamir toon ko ɓuuri yarede ko ɓiɓɓe adama nam joni noon ɓe goni ɓe jewtikinoɓeen aduna juutan majjarene saro yani noon woori sa fo iblise ata ƴewto ina ƴewto sano muƴƴi ɗi ina ƴewtoyi hankkadi ha jaton jaytiraɓe gaari ganda ko waɗiɗi ɗo majjere naati diine ƴengti majjere naati o faami hande ɓeɗo o qualité gonɗo joni hay goto anda koɗi mbaɗirano o wakti directement are batuji mabɓe kam iblise o wiɓe onon kam allah taabudu on ndewata hay hunde on tagiraka ɗum de on goni maɓe moƴƴuɓe rewateɓe on goni maɓe moƴƴuɓe kala o jiɗɗon maɓe mbaɗano son dewi son ñaguima tooɓa keeɓon hen même porte quel ñaɗon keeɓon hen son ndewiɓe noɓe yiɗiri ni ma moon ko ɗum gurno kamɓe ɓe ganda ɓe mbima o garemi hollon omandi todi mbanno e nokku ɗo o aro wiɓe ɗi waddanani soi an ya ɓuusa nasaran ɓe kala jiɗɗon ñagoɗeɓe ndeweɓe tan lelaɗe hen tan oto chance ayi ɓe cikkata ko gonga par ce que aɗa mbaadi neɗɗo baɗɗo fayide o holliɓe eyyi hanka calakal nantenoɗe ɗe fo mbi ko ɓe ɓeɓe nayi ko moƴƴuɓe gonno ɓe ko moƴƴu waddede soi min ɓeɗo la ila acca on jii la attani kanna mami fewjanɓe nam ƴewe iblise ko ɓeɗo puɗɗi sanam sur terre a faami ɓe ndewama kamɓe ha are zamanu annabi sallah sallam hay soɓe ngala farise de ina wonde ronald yani eɓe on pamir toon
kala hen fason du eggi na wara hen inde goto nam oro ngani ganana hore ma oro wad anani oro wam ganana hore ma gile zaman annabi nu ay ya ganana hore ma yo it yo it nu nela yo it do ya ni joyi oro wad o rewama haw naati nokuru wete han kalbu kalbu ben ko no dumatil jandal kal ibn al-hili ngodo wuro wad rewama ganana ha ari duman jandal yaani nani suwara wa manganda ho bani husayli ya usara wa manganda badu muratu wite bani atfan to juruf be dewa ma ton yani en da sabay to wonno yani yemen wa manganda da hor ma ya uga on la wori ramadan dum famiji yani yani on nasar nila ma kadi bangif kanur humayri al alazil kala yani asma rijal salihun min qawmi nuh alayhi salam be do hen dum do hen rewa ma ha ar yemen ido ido fsadu mu idi ngegga kala jaadu nawar hen fami mudum yani nawar du inde den don di dewama gila samanu yani hakudu baba adama nuh alayhi salam hadi yotti de do gure kalden dewama dumani jandal dewama gananda hore ma ha yemen to wita gananda hore ma ha zil kala ala to futu turi keddi dewama to juru dewama sabay ala futu jahaade aduna he ndare bandira hol dum barir futu aduna sir terre bangi jannam allah do wi gananda hore ma inna allah hono allah allah yakhur yafo yaani laikhur yusr bihi yafata sirko yakhur ma dun zalman yasha o ma yafo mo hay gaga sirku ido gile baba adam cangal baba adam yimbe jerta kun adam ay nu ali salam kanko ko jatum annabi yaani idris nam qanu afami ba ma huwita ilka be ndu amk kanko nu ali salam yaweno wadi disana muji o dayi chaban jeego mo joyo wala chaban jeeto ne jafo don dum tan dañu waawi duubi te waajib duubi tem dara no gas kama ila afami ido sanu mu gilne na dewe hadi ngaru yende nati ndar arab homo andi ko di mbari mani ko bi cha ko bi chaabi jannamum la tani kan man few jambe dum do wono yewtere be feeda bayan ko feeda iblis wallahu antullahi alayhi yewe ko feew bibbe adam gila sanu mu jin dewe hatala jol jol bidaj nan dewe ngondira cher gondira di cher gondira kala cher do jey sa yurbo cher kala malam taw nala salam yama julda ma nyam dam ben malak yalla hokan nan de famde do wona bayu timini inshallah bayu pade ko inshallah no gan famde ya bal alamin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inshallah gondan suratul nahl en gaynani jeta hande ay chapande jeede didi Allah no ya buduna rewol min dunillahi ga al ma la yamlikuna lahum ala nabe rizqan minas sama arsu umrad asman yani tobo wal ardi wana leedi kadi fudo yani woro ko be nani hen Allah do halir dum mo meritan tomnude asman wawa na fundude leydi meritaande rewede o wi sey an haydara wawa ay asman tobo haydara wawa fund leydi haydara wala yasariun gadi hatta na ni kadi hen hay huude dum non jaraande rewde kol ko wondo ko bado no jar rewde yani holon Allah subhanahu wa ta'ala jalla sanu de ro golle mo biire zahir be golle peñi birnaaki wal hal on ngand Allah do wirni kono sudaki non o yu fala tadibullah or peene Allah non am sala yiruji makko en ngoji woro jodde tan bi hono Allah ne woji dum ala fala tadribu lillahi amsal woro wadne Allah honoji aha woro wadne Allah honoji woro ngani be do hen ngana da hore ma lawu tijjani e yewre be wede ngana da hore ha ibn arabi en ko pour en kala tijjani baba min nan hen kayura meden e suddibe fo nan hen koro ngop ngul lawul yani ngul halel pas halir fe yibbe betel bem do wana harim kaali ono jon ndare buran min kala o wala daro hadith daron kalto gono waaj or kabede harala nafa kono gonga tan wattint so wat haram do nan ko halote laaka gongam gongata rullar so ne ko nyam do gongan laaka gongatan halata inshallah Allah woro badane Allah honoji en bi Allah wi te ko ahad asamallam yalil walam yulal ko goto jibinana jibinaka
خادم الله تجاني بيت ابن عربي هو مال قلب والخنزير إلا إلى هنا بابا توغال إراوانو ألا أكون وين سونا إن رأيت أمين دو ستادير سارين بابا توغال إراوانو أولا يعني فوت كان بي جيري كو يتا واتل وجودي كو غوتي تان وارا كو فوفوك ألا خامي نيب پامير دوم كون أسكران دوم تندين جونن إن غانا دا هوار ما بيدن كو الله أم دو ويهو تابيو ما أنزل إليكم ربكم ولا تتبع من دونه سيسور الله رو قائد برامير ما تاو ألان دوياك جيبين ميمون كوكو من عند پيوال هولار پيوال ورن دوياك وناهم قدومي كو دفتر الله سنة نلارو يعني ورن دوياك دوم كالكو يرون والحال جونن قران تيني ديكو ورن بدن الله هاي هون كون روية كون يتي كون دوري فلا تتبع الله إلا الأمثال يعني كرين موجي ولا كرين موجي ألي ورن بدن يرو هنا من وود الله توين ليس ربي سيد في الارض ولا في السماء نيوي يرمك على الاسمان وانا لين ولا غير زالجي هاي على وين ابدا تاي تاي جونس بيرن داري من جان قران جان قران نور الم جمي نلاوما ان جام ديو دا فوق الله وين دون دوم كان دين دوم كو دين وانا دين فوت وانا دين هند وانا دين جون دين باو جون يي نموي الله دو فلاتر لله الامثال وربنا ليروجي ليدي ايه بور هون مكو ني وودي جوني بي الله غوت جوني بي كالا كالا وودي كانكو كانكو ايتيني هور مكو وددي هودي جون دومغو وناس تاغور مكو دو ويتو رو واد سابن بايد كام غودومغو تاغا كاكو نا كانكو كالا جيدا كوكو تاغا وودو واد هايدار دونك فير تاغور مكو ديكو جونجودوم كانكو تيل جوزوم بي فوفو الله وون دون ونا غونغا dungu ala dungu tagwar setu dungay yere futini gite non kono ayre man yafamu hon pa mo woni be mbite seren be fuzaru jabbe dum do henne eni jabi seren nafa jangu eni jabi ganda hawarama han sa jagulallahu ta'ala malama se andi en kunu baynal khayfu war rajaa andi wi en ko yen gon ha kun kulol yaakaare mo ngaddo addi ko fo gonga bolo kono sabo andude mo ala lamdo peje mudun andata giwrata o wi ngone kulule yakare o rebe moji rebe boni ngolle ko moji den don ko boni ngone hakko kulule yakare ni bi mon sabu kango annabi sallallahu alaihi wasallam irli gole mako bol nawta mal janna mo irli dum o bidi saba be la yadkhul arkum bi amalihi hay gore mon natar sabu pour gol non bolé fa qala anta ya rasul hay an o law ana hay bi illa an abarni rabbi illa an ghamadni rabbi بمخبرته ورامتي كدن موي الله اكبر او كان بما هي ان غول ما نواتا او سوف الله دو سوم يورمن مودوم رون هين ياف وانو ابن ادم خدا خير خدا تواب بر مود فو فو بي توبو الله جاغري مو غوفل غوز اريا تيرن كو هندن نيالن بالتن كن غوف مي اها جونن شارن درو هيرتو هارتن هاكو ويسن جاغينغول دو لاول اون ملام mun da san don malam kala jido cher kaari ya fam e bo campagne tan bandira ndare quran hal dar hadith pc ton dan en jogi pesir gal men quran hadith so cher no hal julde quran son hawre hadith ba sha Allah wala quran ba sha Allah sawra en beddo cher no ngen quran min setu dum gay ni irwe safru non so yor himbe bela ma yani e sardi do bela quran hadith so bela quran hadith to bijido fo yoppa hono mi tata ton gonga abadan non oy fala tadrubu llahi lillahi amsal warpene alla tin yani hor badane alla yeruji hono mun wodi o inna llahu hono o hadum interdi sabudu tagorde hono wadde hen o inna llahu hono lamdo alla ya la woni gando wa antum hono la talo ganda haare min dawar on halan don gon wumbe gon dootede yoro bade ni hen dum no moji ngoppen nam o daraballahu allah no fi masalan tindul yani sirku billahi no way yani jibade to makko o yabdan machudo mamlukan lama la yaqdiruna hatta nan ala sayina hay hunde anani odo machudo yani dum do tindul kefer wal hal kefer no way ala lamruni o way gon jogoda machuga ko wori keba machudo ma haydar tan golota haydar golantam rien
hadalla dum wada ala fo way fewnudi kono galle ma tan nyaamane yara ha may gubba arande onon machudo wala onon bido hay gor hidadu wol hal alo man razaqna ina fa on ko kubi arsugu nani de hein min no mara risdan arsu hasanan mojjo fo kango oro garsi karu yon fi ko na arsu min hu he umrade hen sirran wa jaharan yani secret peñi o wal barja sawuna ne fota be do rido walhamdulillah jeto goni allah bal daccu ak sarungo he kambe windarande la yaalum nganda yani gongay fenan ay wadu tindol ko kefero and kango je windar heta go wite ngarta mako ko dewal ngal dimana so rewa ka tan ngar wardi leji buñi o jeto go yettede e wede subhanallah e rewede de kango goto o dum do wi hor pijire dum ko min jeyi ko tagmi on ko ngarta mo fego dum tan jeyi men mi da goddum mi yoli a sos mi da rewbe yodbe mi da kosam fedana nyekam ya allah kitugol fo mi haaja dum ko non jeyi ndiam beldam yo biru zamzam yo fo min mi yaray on tan badani a fami hayen dram soklain mi ko allah mi nyaamata mi yarata bi yondi gidi ga nyaamde e yarde e wadde galle bangi hodande fo mi yida jimi tan subhanallah alhamdulillah jetton mi dewoni jonon ko dum do en sa sirki ka jettudu en droit mo gara mabbe tutti god bi mana nam o winon kefere mo rewani mo way ko no maturu gondo e galle ma walla mo nanguda ara jibina neddo tan hein haydar nafata wa jibina kanga walla bañ koy gal tan woni ina nyam tan yar hetne chumji haydar rafel hay chodam batinda sa don nyam ala nafata o wi ko non tan way sedir kefere rewani mo ko jottani nyamur ina yaran jam in hutoro rewbe ina wara wiidi fo kanu memata moni o wiini tan de way fere bole fere tan me ko non wara on bon maccudo wal hal wal on biddu hay gor yida on o wi kefere ni waye makko dum woni ganna abdan ganna da hore ma o hatana ya lamaru haydar hatana nani dum tindul kefere way sofata allah lam do be as ngarir pay janna maral pas biddu tan fere me ay ndar na jori sa wati bi jan kangal walla biddu chalordo magan ala naftam haydar sa woni posma gobbe en dawno bandegal arta hay chodam batido sibe ni nyam nyama tan fiji ya ina hetne chums ina wadne un impoy ko ditan way ha fina maya ya o do biddo den do nyaagi allah biddo baydo ni abadan allah do kefer ko non waye mum sabu dum rewa dum ko en nyam en yaran diam mum en nyam arsugo allah en fofay hendu allah dare leydi allah ala wadan dal tan haydar rien o wi non yo en dento wayde no woni sabu baydo ni jande mu ko jannam pourquoi pas pourquoi pas dum mérite dum mérite inshallah gado ya ndala sikkenon nam o yo daraballahu fi masalan tindul gongul rajulain war do woni sirku on way to firu bir kefer mo rewata allah yani allah aalam dum woni muya hen kama il o faati ga tindul gongul yani bado sirku billah no wade watta sirku nam o daraballahu lan fi masalan tind yani tindu rajulain warbe didu aduma hen goto abu kamugo mumu la yaqdiruna ala say hay hudo wawa haldo wa nafri hu kango odo kallun ko dongal tan ala mawla khalifa mako yani c'est à dire o wodo dire o mo kalden joy o do ne ko machuru ma haydar nafatam ayna ma yuwajjihu kalto huccitina la yati bi khairin atatul mujira bontano wadat nani o hal yastamira for hu odo o man yamur bil adli e o machuru ala jamiro yo ala goto rewe wo ho kango on do ka jamirawo ala siral mustaqim o wala pojingol tawhid e sunna anibo holla himi on dewdo hen yo fay alla asana foto o do mumu ala ko halo ala ko wadas nam nam e potata abadan abidine dum kari masal goro wonno wala tindan den tawhid no wade mo halta tawhid allahu alamu yain o lan wodani allah ghaibun birnini samad asman wal ardi ilayhi wama amru sa'at wonani ala hal dargas yonti illa so wona way battare yawde kalam hil bil kalam hil basar lam hil basar wa ko lejjande yitere ni tan majande yitere yaani darga tan wat tan gorul su yonti eros yonti daranga ko majande yitere fo wada kek gorul daro aw hu wali daranga daranga aqrabu battare yaani yawde majango yitere onji
na pamirten dan ma jangi ter kan rabbi wona kan go jalla san kan jum buri yawde ma jangi ter su yonti wol hal inna allah no lam do allah ala kulli sin kala hunde qadira mu hatani yani do ganda katande mako de jayi yani so haaji hunde ko kun fa yakun tan wona yani wala hono lam do allah akhrajakum kan yaltini on min budun umrade deji umma har yumra modon la ta'lamuna shay'an on gandano haydara naw o jalalkum musam waron nande yani lepp wal afsara e jide yani git wal afsara berde on mijoro dum do ko wadir dum haware hor goddum rewe wal hal hande wonti joni jow neppe gite en kamen kadi mo rewe sa halal go rewe tan a di problem il faut tan sen tijen e diko watte hen de min ngara naw oro ngam dine o joni sen jurum tigi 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 tan der der sen jabi halde gongo kabaten dango halu sek ti jay on tan kabaten non en kabani ga en kalin kali en kaltat sabudum la henne ala sabu be kalane han dar nat nuk muem o man safal yumin kala belado jaba o man safal yakfur kala belado yaddo kon wita nana yani alul mursul anbiya andub en lumti annabaabe e hol sarbi non e be kala anibi halanno sabu allah e be kala e der der anibi kala ko ni allah wi ni ne laado yofode baawde mabbe ko be gandi ko heddi ko gannodo hoorema kalma rewani dum rewani hala allah ne laado abadan ko re wada manipuler yimbe tan nam o ron gandi kawaten tangu laabi di en kabaan diina abadan nam en kabaan waktu di joyi muk futuro e geje subu kay takusan en kabaan dum en kabaan futuro ko tes en kabaan subu ko didi en kabaan geje nay en kabaan takusan nay en kabaan susbar ko nay dum do hen wiite falaaji be no tawron non badirta jombida gan non badirta en kawrut don en kabaani koor en kabaani asakal en kabaani ganduda hoore ma muddu hoore en kabaani ga debbo jodon en kabaani debbo human en kabaani bid inner en kabaani hajju en kabaani debbo so mayraama jodon libine balle sap tawi ganon debbo mo jibinaay tawi cewir nyen jibintan yalti en kabaani dum en kabaani enam jokket en kabaani ganduda hoore ma debbo human te reset tenget en kabaani dum en kabaani ganduda hoore ma ha ala dilli lelaa dum fen kabaani dum en kabaani quran ko deftere allah en kabaani sunna ne kay ko sunna ne laa ufen kabaani dum dum do juldo sunni yankene wada bidi yankene wada adani hare adani gany oro oro parti wol hal hay darame ma kay dum so gonda fo sia so gonda ko tijja gonda ko sunni yank gonda ko gadir gonda ko meme porte kel ko ne woné hein dum do kam en jaba tan nando jodi mema joni kabaten ko ko woni ko kabaten ko ko woni te be kabaten ko diini hor diini woni kabaten ko laaj kabaten ko laaj do jol sar sey tijjaada di sardi nanne laaj nanne dum do hen ni sar won tijjani war yar cer wona cerma yo cer bori may bama ngana hore ma sa jaggingol hor yar cer goddo han jap ko wi'a hen ko hor hin ina fodil leedi haa do gaasa tati sardi wona nanne der dum do tawna andi addi ko adani hare ko nani dido sardi kambe be jabi eden biire ngala hen wonti hare kambe bi han ko totta do selli ni sellu yi nela mbiɗenen nelaaɗo yiitaw caggal ne maayi ɗum woni hara nde joni kaɓeten ko to woni bandiraaɓe kaɓeten ko diino walla kaɓeten ko laaɓi ɗi ƴeewe no moƴƴi hayɓe mbawa famde e ɓe bonni diino ɓe kaɓama diino falaji gari bonni diine falaji bonni diine comment ko min mbi minen ndewe deftere allah e sunna andiɓe kaaɗe waktuji moɗon joyi asgal e korka e muddu ko andiɓe ganna aduno ko ɗum min daari yo waɗe hoto goɗɗum naat hen kamɓe ɓe dari ɓe gadi sarɗiji goɗɗi ɓe oƴƴe nder ɗum ɓe mbili fo ɗum ɗo waɗe walla jam dañetaki holaduɓe hara nde holaduɓe hara nde oɗon mbaadi holaduɓe hara nde bandiraɓe kamɓe gandi hara nde sino sen tijji en taƴan ɗiɗo laabi joni hol duko son tijji en taƴi sarɗiji o woni koye fumpude diino par ce que allah ɗo wi en innumal mum ako tun juɗɗo ko bandira ɓiɓɓe yumma jiɗi ma e baaba kanko sa jaguilaw tijjani woto yaro ceerno goɗɗo on jeyi ɗum ɗo kaalir ɗum ha ande ko wiyete falajin toñe ko falaji kay toñani goni koye haalde gonga kori walloɓe yaani nam ina wawi jaabi bandiraɓe yala ko nande famde ɗum wona baal meɗen hande yaani paadi ene paadi aljuma gara inchallahu taala yon nande famde inchallah yala won balla meɗen aduna e laakara e ñeegal lamɗo kala nanɗo yo heɗor ɗum haqqille wadde ɗum haala duko walla haare ala yoɓe daaro ko haalte ko daaro sunna e farilla bandiraɓe ɓe daaro deftal nde ko wiye sunna andimi barakallahu fikum ajmain salmi amadou marso salmi ganduɗa hoorema amadou moussa kuñ salmima abbas doro so salmima sérif so aman nalla de salmima bokar moutar so sadio sy
salimane fe Diallo Daoul, salimane ganda hoore ma Sam Bint, salimane Bokar Moussa, salimane Abu Moussa So, salimane Abdul Bint Hato Gambi, salimane Wuri Kudi, salimane Galmen Fon Futri, agro acciane Alu Kator, Mamour Kayen, Ibrahim Samba Kayen, Samba Julen, fon salimane hay gor acciane Makka en Samba Kumbur en, salimane ganda hoore ma Imam Gisse, salimane fe, salimane ganda hoore ma Said So Joulul, Amad Som, salimane Fon Futri don, agro acciane salimane ganda hoore ma Amor Mama So, Fahit Abu, Salima Bol, Salima Rugsor, Salima Fee, Salima Gana Abbas Babil Tour, Yari Jumsud Man Gana Ur Nala De Haguru Achai, Salima Fee Gana Dahorema and Rugsor, Salima Imam Abbas Dorso, Haguru Achani. I can hack it on, but you eat Gana Dahorema Chalmali Jutayani. A Bandra Kalman Inu and Fum Salmudum Dunim Nurna de Farm, Alokan Dahorema Batan Majadna Lakar Bandra. بارك الله فيكم اجمعين يا جميع.